Nda foto sare Buuba. Ɗum Buuba on ɗanina? A'a, Buuba ɗanaki. Nda Buuba ɗo. O ɗon joɗi, o ɗon janga deftere. Moye on rondi kuɓɓirɗum? Usmanu na? Na Usmanu. Usmanu rondayi ko ɗume. Nda Usmanu o ɗon ɗani. To mi nani. Nda Zainabu kadi o ɗon una. Non bo, nane o ɗon no mutta. Amma joni nda o ɗon una. To mi nani. Mi yetti. Sai yande go.